Ousmane Gawal autre proclame gol mo président IFDG mana no stedu no enani o mare nongol kongol mandi to do mi wi fewdo do ni CNRD et justice mabbe on hino prépare wadugol Ousmane Gawal comme président IFDG kala opposito be keppam be wala mo porte disparu on yey non ko mi ala tan kondo parce que si gere memmina on andi kono ngabbi e yo légalité wa pero na légalité wadi goy CNRD déjà ils sont illégaux nane ko Ousmane Gawal wi ko o wi wo arata yettugolo parti FDG sinasi Portugal Mamadi Doumbouya o sera galma konko on ko ngirde ka o mouvement jidin ka vous voyez hande kadi o article programme so gi maki darti de ngey vous allez andi onon toujours ko wala taw o min non ko ni wadanta on piji din en avance ko fi yon andu Ousmane Gawal ko CNRD yettata mo impose am parce que gente andi o yi debbo wonnodo ka ministre d'administration territoire et contrôle lay bebe o yi no wodi parti ji politique hay o andi nya de na be ngati wolde fi dum ko Madik sans frontière nyande gore no mi invite mo do wara kadi o filito fi yo nan Madik wi no wodi kanko ayo indicano o wi o parti FDG on fédéral be fo ko communauté goto jeya est-ce qu'on va donc Madik sans frontière ati wolde no olle ko communicant de CNRD il ne fait pas sans cassette il a dit flagrant kanko ministre Ibrahima Khalil Konde o wi kanko Ibrahima Khalil Konde o wi wono waddo parti ji depuis parti ji din créa wo ko président jo goto woni ton dum do no doa santere si be wadi mandaji mabbe di don andi dabe joni tida Ousmane IFDG gonga fiyo be yahoy dabe na bon comment président on sanzi ay ko ministre d'administration territoire woni ko jogiti e parti ji politique din ko ton kay digi din nabeti ben non si wi dum do wada ka be itte parti on parce que o yibe libi parti ji pour la Guinée ka on yi ka on yan ko yata parti chapade jo be libi do est-ce que go no memino andi toujours ma wonen à l'avance dum do non na la Guinée go fuddi ko ay Sénégal do du wadi be yay ka sa administration territoire be ndari parti passevon be ni odo o wadi dum do après be wadi non ko yete kon joni dira juude be wadi Diomaye Sonko président ko mouvance be yay be présentori be yay be geri ha be hetti agrément parti mabbe be woni candidat 2 semaines plus tard on ko ngalandi do min nay hasard mi woni ngalandi di ko woni arde acce no en janvier tawa parce que o do wadi mini 31 décembre do ka fe idara sama kala wadal la Guinée si dum wadali wallahi on yay ko mi halanta on ko do taw na ko hotta ko anda hande no wodi sukabe buy tawabe ka commune de Ratoma jokkube Cerno Mamadou wadi de makko ay campagne Cerno Mamadou mo dingiray be yaadi Dabola be yaadi dingiray be yaadi ay yembere mali hande yi ka commune to on wiete wali o yi Mamadi Doumbouya menasi habitambe don ben parce que on anda dum Mamadi Doumbouya wi oneno longo ministre d'habitat Mori Konde dum non ko les sages de Walindra kambe be watala yeddude be arita ko no be hulbiniri Walindra halna on do ande parce que no wadi piji tawaydi mi fala no kadi yaltinde kono ko mami yaltinani Walindra Mamadi Doumbouya wi no fala be wadande l'école et terrain de football et maison de jeunes on est le ministère be makogo o wibe yaay yombe be Walindra est ce que be andi taw quartier mabbe on loti saka be taw be nabi dum ka chef quartier ka chef secteur be ni Walindra do loti saka ko zone réservée nano o say do goy fuddi ko depuis tan Alpha Condé Walindra be nyon ko zone réservée be ni don na zone d'habitation o yide balde do sas be Walindra suka be faybe be nodulum sikko vendredi sur passé be noddutuno don o be tori lamungu yo ar loti sa quartier on don o parce que Walindra don hande kadi ko buttu be fala pe be woni kadi prêt
soutenu gol Mamadi Doumbouya fita habitation ji mabbe din bonne on a fait yidou non ka sta on yaltine parce que tout est un bref nyala hotade van ko la poste si dum fait hande o yi ministre kiridi ko woni ko halude fi o sonfonia wo bandino ton ni wo bandino ton be yaay do bena do d'ici décembre ya be nanga don sukabe buy be tonya ena ba be sokoya fita mouvement di wat way fous rien fondo di comité to man fop e tracino do article mi lam do no yurmi send this video maximum possible wallahi billahi no endare ino article be mi lam article no do ko wala ko fop kadi na ko hotta ko winda labi poi c'est quelque chose de très clair il y en a plein no doudi no do attendez je vais vous montrer ça no yurmi vrai imbe ben o ki Doumbouya tanga o hebi dole o hebi position no wadira golle bonde famino voilà ça est là no ko dini ko ndombe fala kadi wadde Ousmane Gawal o wadi yewtere wallah oyi wallah ndande Ousmane Gawal mo invite blogueur be kamakoton wallah ndo parce que ton piji buyi mi fal no ka yew defi mum kono ko mami yewta on fi on andu yem préparo on est déterminé si on est déterminé moƴƴa wallahi sen déterminé ki moƴƴa de mi ala non fi Mandial Sidibé balde no feƴƴi ɗon fi Mandial Sidibé je vous avais parlé de ça min ñom ɓe aray bu'ingol mo so jaɓali mouvement de soutien ji ɗin continua Mandial Sidibé so jaɓali mouvement de soutien ji ɗin continua ɓe bu'inay mo ndaare ɗo regardez holla oyi Mandial Sidibé so eni mouvement de soutien wattado wallahi be imminay ko buyina mo nder ton parce que lebbi jeego be yobaka kono be manifestaki je vous avais dit si Mandial Sidibé do benni jango be fu to mouvement de soutien ji din koya samedi be wada di kamsar boke be programme dunni parce que jama no desi c'est-à-dire kambe wonbe alentour be no décidi Mamadi Doumbouya la vie ou la mort ko be décidi mouvement de soutien ji din be recommencer et je vous avais prévenu parce que ko fait considérer coré dérangeant gouvernement sa taille mabbe bitinabe lo rat et ande be décidi tout simplement kala même minute de zéro coré wi ko gere mako piro mako manipulation angombe nangete ko do wadi si minu no dakal kamano yo watta yila parce que mi indi ke rasi be fala mo nangude daka kamano je m'avais dit ça ndare ko fe ko zere kore e dimanche saro do wada jonte didi 2 semaines joni be ngacci ay wolde fimu may be zere kore goddo yale ay kabe wattina kayi goddo yidi fureji ay goddo no film ay di fureji stay yi goddo yi ko woni ko feƴƴude zere kore ayali maybe sina e video ji filmano di fewdo be addete kabe wattina goddo andi quantité ko jelo may ay communauté internationale no ina do bon il faut qu'une enquête à côté des zere kore no natiri kono gouvernement fu to woni mouvement de soutien ji jango on yi ay ka internet comme wala ne encore vous allez voir ça ino e koni dum fe iri hakkunde Allah parce que c'est-à-dire be jetti ko feƴƴi kon zere kore no koni tum c'est-à-dire be jetti hunde simple ay be ajaka ay dérange avec ça le dit ni sod ni froid
parce que kamɓe yiɓe ƴetti ɗum ɗon ma ɓe perdi, yiɓe ƴetti ma ɓe perdi, c'est pas leur problème. Yiɓe ƴetti ma ɓe perdi parce que c'est pas leur affaire. Yurmali ɓe jonnon ɗum ɗo waɗi sere kore dérangeali ɓe. siko Fouta Diallo est ce que ɗum no dérange ɓe na fi Conakry kono ndaare taw na ɗum ɗo tum ndaare noon kadi e nder ɗum ɗo fof Mamadi Doumbouya yalta ina no fittude sar nden Conakry e yahi wuroɗa nene Ousmani Gawal e rewa ɗon natiraɗa yaltira bon c'est à dire ko feƴƴi kon sere kore hay uddutugol hunduko makko kon wowla impossible. Bon miɗo ari yuragol ɓeɗo e miɗo Seydi e Mamadi Doumbouya en kellitanta militaire jo en tant que ɓe ndaara téléphone. C'est Seydi et Mamadi Doumbouya en tant que Guinéen jo a hayni militaire jo kellantama. Ça je vous prévenir ça, c'est quelque chose de clair que je vous dis ici parce que c'est déplorable, c'est déplorable. Min sen Seydi o ɗo Guinéen jo kellitanta militaire jo hay e téléphone, hay e téléphone c'est yi militaire en doga yangala gela hela huɓa e comme la sonjude ɗum. Allo lolange direct goy yettude Allah no Dakar ɓeyano waɗi on ɗon de homɓe lamɗo de ena min ala probléme laamu Dakar de ko fajoma on joɗoɗo Gambi jande o jande ko ambi dartode konto e Gambi wonda afugo afogo eyyi depuis yawɗa Gambi a yi tollanɗo eyyi yoɓɓay Adama Barrow no a meeɗino yiide Adama Barrow meeɗi salmodirde oe a meeɗamo yiide sina yimo feƴƴama e téléphone ka eyyi combo anko lanɗo ɗafalamo yiide eyyi mi wallima noon a yiimo a weltoto moƴƴa noon billala wima bimɓe giguere ko vidéo ji maɗi min darda e day naw la ilaha illallah kasi joni mi wallete yiide e Adama Barrow na awa fodima ay niɗira direct ga miɗo e direct mi waɗima ɗo publiquement kono mi wallete yiide e Adama Barrow ɓiye Sénégal to mi la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam giggol no yurmi yimɓe ndaroɓe lam partout dans le monde woɓɓe ko Chine woɓɓe nodda lan Japon et ça me va trop au cœur wallahi sini giggol ko yimɓe jogitani lan sabu sacrifice ji buyɗi mi waɗi inchallahu on tigi hersinta o mi janfotako komi waɗi kon kala kam mi yahi ande ko fimon fiyon waɗi simi yewti hande sa yi jamma buyi no accutude hajuji mum darala ko sabuna miɗo yewtude piiji tawɗi jama on no faalaɗi humpitade ka leydi men so dari wano Gambi internet no seri surtout ɓe daroɓe lan Guinée Conakry ɓen kay no satta yan nde lan yiya Guinéen e hoore o ko sonja woodi fo internet ko satti kon fo le bosadi ko biya tawata hay heɓugol ñamete ino satti yaɓe yimɓe ɗon no accita hajuji mum accita golleji mum darama hara ɓen ɗon heɓata ko faala kon no satti ɗo waɗi sago anno président Cellou Dalein laamu to nasi ko duuɓi 5 leydi la Guinée ndin kono ɓawto ka tawi ɓe maninkaɓe ɓe sutti ɗon ɗo wana e Cellou Dalein ɓe fuɗɗi waɗugol échec ko ɓe waɗi échec ko depuis Sékou Touré ko ɗo waɗi hino satti fota fino pullo laamura par ce que kala yawɗo dow ton no haɓɓiti wonɓe ley ɓen gaynata faali donc no satta yan quoi no satta yan moƴƴa moƴƴa yugol piiji goo allo ɗolan e direct go mi nottete min ɗolan e direct nodditete on num
juɓeraare ugol ma Tony hito mango moja. mini juɓenaare ɗo fi ugol ma spécial Konto be woni. Ka magasin. ɓe siksaɓe ni ɗo Jiwe be onto. Pita. Ah, jiwe be pita. Ko mi ngado ndak utugol. Allah, mi ala tonni. Konto seppudo mi udo nga onto. Seppudo itti pikini hado. Allah. Ça me fait mal au cœur. Kasi ala problème ndare no mi ira onkono. Onne bay don. Kono mi do wo iko ka magasin o wonto mi wawi arde to wara ko wano iner fayda ara ni bi. No ay son wullali. Ko to bi jelu mar don. Aja kon churbabe. Awa mi welti ke yida salla jabi nan. Waɗon nde tout possible fi e yiɗo Yida nan. On jarama. Umba. pay Mi fe ini eppi dun no yurmi a jonnon be paasi nan. tanno ɓe paasi on ɗum ɓe ari ɗo ɓe o ɓe yaali ko kamɓe ɓe ngula taw ɗo ni taw Jo ina don tati. Mamoudou na ton. min mi anda ko onu mi waɗanima estati ko ɗum waɗi lango probléme ɗo Dambe non si be yara be anda be ari 6 avenue o moy. mi sonna